kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantoma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma Assalamu alaikum mon bandiraɓe en calmini goto fof inde mum e yettode muɗum en mbiyama ko wone jaam foyata ko enen ɓuuri enen e rendo meɗen en gartiɗo ene émission meɗen gonka debbo e rendo men sa wi debbo tan a haal gayni foof a wawa wiide debbo taw a wiyani gorko émission o noon ma haalde debbo kalda e gorko kalda e suka kalda e mawɗo hande noon en gartiɗo ene kadi e fedde jokkere endam sa wi fedde jokkere endam tan gayni foof ɗum noon kawɗa ha mi salminima wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu caggal yettude Allah e julde mawlana Muhammadou Rasul sallallahu taala alayhi wa sallam baju aminata ɓurnaɗo e windede goto e ɓuuri senkoɓe bandiraɓe funnague hirnague rewo e worgo debbo e gorko suka e mawɗo bambeteɗo e bambo batteɗo tette teɗɗo paɗumi yaha e mum on calminama on juurama on wonama on ñagama duwawu e yafuya en garti yewtere meɗen suɓade labade e toon to Piindi TV wiyeteni darde debbo e nder Renndo taw ko Binta Tall tan kodɗo Adama Silima Siré Samba Dambali Moutado Halwar on tigui rigui ɗowata nde ɗo o yewtere hande noon min jetti Allah no fewi kadi min beltima arde ɗo min kawre fedde nde ganduɗa hoorema wiyete ko jokkere enɗam ɓamtare hankkadin haala gasi fedde so woni jokkere enɗam wiyama ɓamtare haydara ala ko heddi nde wonno so neɗɗo jokki enɗam o ɓamtima ni hay so tinani ɗum noon hande bandiraɓe nanodirannoɓe ma jiidir e gardugol noon debbo cuballo jontaɗo deeƴo gollo ganduɗo ko gollata ɗum haqqille mum waɗani guese jabala on wiyete Hadja Aji Diaw omon heedimi junggo nano goɗɗo jooɗiɗo ɗo wiyete ko Hamady Thiam jeeya ko Sadil Gumpaɗe ko gorko jontaɗo jaɗɗo e jamanu kadi kewɗo haqqille kewɗo fayidagal ndeɗo fedde noon so nde rewi lawol bintami haalanma ko hunde fonde wonde nde wonno ko yontaɓe ɗo e fedde nde no hannirtuda ni ono waɗi bandiraɓe nanɗo tawtoraɓe tawo mbaɗandi so tawi Hamady heeɓi konngol walla Aji heeɓi konngol maɓɓe gara bandiraɓe fuɗɗiɓe arde ɗo ɓe ɗum noon ala no mbaɗen min so wona mi wiya président fedde nde hono Hadja Aji Diaw bisimilla ma Bismillahirrahmanirrahim wi assalamu aleykum wa rahmatullah mi salmini onon jooɗiɓe ɗo ɓe fof somi salmini on noon mi gayni mi salmini jokkere enɗam e ɓamtare fof kala ɗo ɓe goni e aduna he mi salminiɓe moni fof inde mum yettode mum mi salmini kadi Piindi TV mi salmini Daha Thiam e Binta Tall arɓe ɗo hande waɗande en yewtere nde on mbiyama kadi bisimilla moon en mbi kadi jooɗiɓe ɗo ɓe fof bisimilla e wonɓe lawol ɓe kadi yallah yettinɓe e jaam e ne wayno noon min mi salminan tan mi jarno kadi bandiraɓe e mi yetta Allah kadi mi yetta kala mo numéro mum woni e jokkere enɗam gati jokkere enɗam de maɗo ko min fuɗɗi ɗum kono hande mbiyanmi ko min heedi caggal kamɓe keedi yeeso gati so jokkere enɗam woni jokkere enɗam tan ko kamɓe mbaɗi ɗum noddude ne weeɓi kono ko notede teeɗi kamɓe fof ɓe notima kadi garɗo fof waɗi ko kañum jeeyi noon mbaɗa yetta Allah mbaɗa yettaɓe mi yiiɗa noon limtude mbaɗa juuma kono kala mo numéro mum woni hen gila afo tan ha kodda mbaɗi yon Allah jarama on jarama yallah hokken yettinde e jaam ko heddi ko noon banam gorko Hamady Thiam mawo aran en hen inchallah on ko ɓiraɗo gorko mo wona bandi gorko yirima yarade ɓele bacca ballamaji nane jol bacca jeeya ko Sadil wuuro ceerno sernaɓe welel waliyaɓe tikka defte rondo alluji on wiyete ceerno Abdoul Aziz Dieng
sa tawi omo jooɗi cikkata wona e nder renndo ngo woni taw o wondi koye Allah so neɗɗo wonde Allah noon yaltat yimɓe seeɗa ne wawi fodde fof kanko dokkaten konngol kanko ceerno Hamady Yaya ko caamo yetta ko doom bayam mbaɗani son haal inde nde tan mbasa yettade yettode ko caamo noon no woni fof koddaɗo aɗa fooɗa han aɗa fotta lewna caam tan nene ɗum yettete ko caam ɗum ko noon foti waɗ ɗum noon en dokkan kanko ne o salmina bandiraɓe so gayni naatinen noon mundi yewtere nde bisimilla ma ceerno Hamady Yaya Thiam bisimillahi astahfirullah bandiraɓe julɓe on calminama onon kala e kuuɓal min calmini Piindi TV min jettiɓe kadi min mantiɓe garal mabɓe ɗo henna sikki ala min calmini jokkere en ɗam e ɓamtare min jejjitani présidente meɗen Adji Diaw sababu o foof ko kanko nde o rendini ko woni ɗo ko kala ko jiiɗen ɗo ko fedde jokkere en ɗam e ɓamtare ko ni sifori ene ara ene yaaha ene jooɗi hinnague e funnague rewo e worgo e foof jiiɗi anniya goto ɗum noon yidde wasde jurnade ko woni ɗo ko foof wiyama bisimilla kadi ko e dow bisimilla o koye dow inde jokkere en ɗam e ɓamtare onon kala on mbiyama bisimilla moɗon kadi on mbiyama mbaari billa moon on jarama eyyi totanam présidente somi yiiɗi wiide hannde hol Hadji Diaw no mbiyata kam Adji Diaw to jeeyeɗa e kadi fedde nde miijo ngo holno arde ma alhamdulillahi rabbil alamin jeeyami ko to wiyete hondolde Saare Ñangɓe jeeya e famille Diaw e fedde nde noon no ardi mataw koye needi tan guila e mamam neeɗomi o ni Ramata Maymouna Niass yalla yurmoma yaafom e kanko mo waɗanno tan affaire social wona ni mo jogui doole kewɗe kono noon jurum makko tan e moƴƴere makko ne watno mbaɗi yiyanno omo walla yimɓe omo ƴeewa holmo fawani fayande o waɗa feere haw rottan ɗum walla so wonmo wawi wallude mo sellani o walla ɗum hayso wawa kadi o yaaha ƴeewa bawɗo wallude ɗum walla ɗum mi nehima e ɗum ɗon noon hami mawni Allah waɗi kadi nenam tokoso heɓɓitima ɗum mi yi pelle ɗe ene jaaha kono noon ko ɓuuri hen hewde komi salmini mi juurima min de mbiɗa yiiɗi wadde fedde mais e façon goɗɗo par ce que fedde gonga mi salmini mi juurima ne moƴƴi gandodiral ne moƴƴi gati sa dañi neɗɗo tan a ɓeydima kono noon jinmi ko fedde nde ganduɗa ene walla ene ɓamtare ene walla en kadi e jokkere en ɗam eyyi donc ko ɗum miijam addi ha mbanmi fonde fedde nde e affaire social et développement e Allah waɗi noon min puɗɗima kam min jeehi hen seeɗa mbaɗa andi ma Hamady ar hen inchallah kono noon miijo ngo arde am eyyi min toujours mbaɗa wiya ko debbo woni développement par ce que sa yi debbo woni développement debbo wawi ardade hunde lijjita gorko ara tawtoma par ce que worɓeɓe mbawa lijjide wone gueɗe mais enen rewɓe Allah ene walle hagguillaji ne jumti seeɗa ɗum noon kadi ko weltare mawde kadi hamin mbima ya jokku kadi golle no fewi par ce que toujours wiyete ko rewɓe nane leeli tan ene gadde dépense gadde ni calloɗen ɗum ɗon ɗa e kawɗa ha konngol e yeeso ma Allah jarama a jarama golle ma jooɗi peewi en beltanima noon fedde nde foof en mbawa limtudeɓe kamɓe foof kono woni hen tan mi calmini ten sen calminiɓe en calmini foof ko wayno Alhaji Amadou wonen Mamadou wonen Mbobo wonen Horsi Ba en Hadja Coumba Booli Ya en Habsatou Mbodj en ɗum fawɗo fiɗen ɗam heddiɓe mi salmini ɗumen mi juurima ɗumen ko wona ɗum ko Hamady mbattan ko morlal jeeri ko namdal gotal namdata mami tawno suumi hedde namde nayyi en tati en joyi en jaboɗami kañƴe foof namdalam premiére ndeɗo fedde nde coɗɗo wiyetende jokkere en ɗam ɓamtare hol jofande joguiɗon hen holko coynotoɗon hen yeeso ɗum ko goo namdal goo namdal ɗiɗi tuggande ma fedde nde ko nde waɗa ko faade joni holko daña hen namdal ɗiɗi namdal tati fedde nde tigi rigui holko ummini nde hol dalilu ko ummini fedde nde wono neɗɗo anda ɗo gummiɗa ganda ɗo paaɗa sa ronki andude ɗo paaɗa to duttuɗa to gummiɗa to namdal nayaɓal noon namdal nayaɓal fedde nde est ce que notima inde mum walla ala woni hol ɗum jokkere en ɗam ɓamtare est ce que nde notima inde mayri e jokkere en ɗam est ce que nde notima inde mayri e ɓamtare ko heddi ko noon
ko fayi ko heƴata e ko fayi e ngaari ko heƴata e barme he woppitte ɗeɗo namde tonga ɗum sonko jiɗɗi namdade ma kala on saha so arti junngo joom émission o hono Hadja Binta on saha mbawen wadde carika on saha mbawen uddude yewtere nde Allah jarama dombayama jarama Piindi TV on jarama namde namdiɗa ɗo ko namde baɗɗe e fayida kadi ko namde poɗɗe namdede e namde so namdama kadi ene foti jaabede ko addi foof mi addanma e jokkere endam e ɓamtare sosa ko mois de décembre 5 décembre hitande ujunaji ɗiɗi e nogas sen kaɗi tubankore mbiyen le 5 décembre 2020 sosi ɗum ko la présidente Adji Diaw woni vice président o ko min premier vice président deuxième vice président o ko Aliou Mbodj dindi Aliou Mbodj jeeya ko to fanayyi secrétaire meɗen général ko Habsa Bey homo jogui noon adjoint makko woni ko to e Fouta ene wiye Amadou Mamadou eyyi eɗen jogui trésoriére meɗen général woni nen Kumboli Ndiaye woni adjoint makko ko Elimane Camara Elage Camara Bab Samba Elimane Gueye kañum woni commissaire au compte e Djibi Ndiaye e ko heddi ko foof ko hende jokki eɗen gandi administration no yarata so ɗum ɓenni fedde jokkere enɗam e ɓamtare no mbiɗa ni holko yahata ko jokkude enɗam e ɓamtude en même temps sen mbi jokkere enɗam ene soomi fof nde tawno ko Allah adi innude jokkere enɗam ɗum noon so tawi Allah inni hunde kala ko rewi hen jiɗɗen ko yahat ɓamtude ndene so tawi fedde jokki enɗam tan ɓamtare wonan hen ɗum noon ko ɗum tagui ɗum wiyede fedde jokkere enɗam e ɓamtare fedde jokkere enɗam e ɓamtare nde haaɓe goni ma won membre yimɓe 150 e fedde jokkere enɗam e ɓamtare nde fewni kayitaji carte mabɓe carte wiyete ko carte de membre ɗe cartal fof ko 200 kala gonɗo e membre he ene foti sodde cartal muɗum 200 fedde jokkere enɗam e ɓamtare ɓe coosi piye mabɓe kala neɗɗo gonɗo e nder fedde he ene foti fiide 100 lewru kala e so hitande nde filtori ene wona 1,200 no belɗa fof noon piira fedde jokkere enɗam e ɓamtare nde sosa ha paari nde waɗi démarche ƴewde kayit biyeteɗo GIE kayit GIE ko ƴewde wallude e projet ji ƴewde dañde kone arta e fedde he haaɓe mbawa jokkude hen enɗam fedde jokkere enɗam e ɓamtare nde ɗum ɓenni waɗi démarche kayitaji goɗɗi ɗi ko fati e statut e règlement tawane wonde récépissé ɓe cuwa noon gaynude ɗum taw koye lawol ɓe goni fedde jokkere enɗam e ɓamtare udditi compte muɗum banque kala koɓe dañi buuɗel walla buuɗiɗi koye compte banque ɓe mbaɗi e kadi ko hen hiisi eyyi trésoriére noon caggal meɗen ene andi ko kalanmi ko fedde jokkere enɗam e ɓamtare nde ɗum ɓenni ene soosi pelle e nder fedde he jokkere enɗam e ɓamtare holko woni ɗen pelle de altine talata alarba alkamisa e aljuma ha yante samedi et dimanche ñalawma foof ene woodi ko fedde jokkere enɗam e ɓamtare waɗata e nder galle jokkere enɗam e ɓamtare ɗum firti ñande altine ko lowdi ñande talata ko goomu ɗanniyankoɓe ñande alarba ko debbo e nder galle en gaddi honon mbiɗon ni rewɓe e nder galle ñande alkamisa ko fina tawa meɗen don mbayam ene jeeya hen e ñande aljuma ko diine meɗen enen jogui wonɓe ɗo henne ko seeranɓe men koye hen jeeya ñande samedi en mbi ko cellal woni cellal ko afungalu santé sen gaddi dimanche o mbiyen ɗum ko koɗɗo galle kala gonɗo e fedde he jokkere enɗam e ɓamtare kala dimanche ene jottori ene waɗi invité so waɗama invité ne haali gurdam mum ɗo yaari e biriɗe muɗum koni jokkere enɗam e ɓamtare sifori sen gandi jokkere enɗam e ɓamtare ko mbiɗen ko wallude kala ɓe mankuɓe doole ene jokka enɗam ene walla safro ñawɓe ene walla ɓe joom caɗele en kadi ene yiiɗi ɓamtade hen waɗa projet ji mumen ha fewna ko yiiɗi fewnude ko joni noon gonɗen koye fuɗɗode eɗen jiiɗi jofnoyde to jiɗɗen faade to jiɗɗen faade ko dañde projet ji meɗen
jiɗɗen faade ko liggorade golle meɗen jiɗɗen faade kala gonɗo e fedde he jokkere enɗam e ɓamtare mbete ne wawi ɓamtade e nder hen kadi mbe wawa jokkude hen enɗam fedde jokkere enɗam e ɓamtade ne waɗi so tawi en dañoyi sagoji meɗen kala ñawɗo ha antiri fedde nde wonko wallata ɗum fedde nde ene jogui kala mayraɗo wonko fedde nde yahata walloya ɗum fedde nde ne jogui koyɗe muɗum ne jabba hakkude yimɓe e yimɓe sen gaddi holko fedde jokkere enɗam fewnani en ko heewi par ce que ko woni ɗo ko foof ala hen jiiɗuɓe wuuro ko woni ɗo ko foof andodiri yitodiri ene kalda jamma ñalawma ene jokkodira hen ene pijja hen ne jalda hen dewle kumama hen kadi goɗɗum yalti hen nde noon fedde jokkere enɗam sen gandi en jokki enɗam kono en ɓamtima e nder majjum mi rowa ɗo henna mi anda ko jokkata goɗɗum eyyi ko jokkanmi tan ko bintatal so tawi yimɓe ɗin ndendi bunnayi ɓe pecciɓe kaɓi won mbiɗono butati ɗum noon so tawi wonko namdoɗamo ɗum kam namdoɗamo an kam Allah dandima e ɗum ɗon kawɗa ha ko weltanadema tan saabu an so bunnayi ari a tottat budɗiɗi nawa budɗiɗi eyyi kay Seydi Thiam ko kalɗa ko enen nanni kadi ene jooɗe nofuru kadi comme hande a haali so neɗɗo ñawi e nder fedde he safre hen faami so neɗɗo ñawi e nder fedde he guitton cafron ɗum à part ɗum ɗon on meeɗi wadde ko wayno maade ko wayno hôpital ni walla comme ko wayno guese ni mbaɗɗon walla ko dari tan wiye ɗum ɗo ko fedde ɓamtare jokkere enɗam waɗi ɗum eyyi Seydi Talla weltanama fedde jokkere enɗam e ɓamtare ko ɗum woni anniya mumen kono guila ɓe gummi fewde joni e duuɓi ɗiɗi e lebbi 6 e balɗe 10 woni ko fedde nde daari fedde nde ko nde fuɗɗi fewnude ko dañde financement gummide to banque financement o nde ɓe keeɓi ɗum ɓe pecciti e nder fedde jokkere enɗam e ɓamtare koɓe pecciti hen ko kala gonɗo e fedde he à jour ene jogui ballal ngal hokka yo wallitoro so tawi lewru maayi ko yoɓata ko kadi ene hoybe muɗum so yeki ha joofoyi woɗɓe kadi ɓe keɓano ɓe keeɓa e dow majjum kono fedde nde hande rondoyi so tawi nde dañoyi wadde projet ji majji ƴewde yimɓe liggotoɓe e nder wonɓe e nder fedde he liggotoɓe e nder projet ji he haaɓe jogui fandare wallude hayɓe gonani e nder fedde he nde tawno ko jokkere enɗam ene yaaji ɗum tagi fedde nde nde ummini kala jokkere enɗam no fotirno hande so nde dañi doole hande wawa jokkude enɗam ɗam ɗon ɗi so ɗum ɓenni aɗa andi pelle meɗen eɗen keewi ummade ha yimɓe fof daro mbiye wo fedde nde wonto tolni kono eɗen jogui probléme goto en gardinan neɗɗo ha para kadi mbiyen eɗen guitto ɗum eɗen jogui on probléme est ce que onon ɗum ɗon ala e nder fedde moon hen pour l'instant Allah dandi min hen nde tawno kadi yimɓe potata yimɓe kadi ndewani fodde jokkere enɗam ɓawde ko ɗum wiya yimɓe foof gummini ko jokkude enɗam kala no neɗɗo ummori tan ko noon jayoto way kono henduni ɗo wirti fof ko on banggue yarata donc fedde jokkere enɗam e ɓamtare woni ɗo tan ko fijirde jaleɗe ala haala gotka caggal ala kaari fotani ardade ko min foti ardade gardinaɗo o ko kanko ardi tan pour l'instant ha ɗo Allah hanni foof so tawi kayitaji mbaylima so goɗɗo ardima ko kañumne tan tottete kono pour l'instant gardiɗo ene yoni min ene yona min hamin jona ɗum kono kanko min gardini pour l'instant kadi rewɓe hen ɓe ene joni min kadi hamin jona ɗumen donc ko wiyete e pelle goɗɗe ko ɗum ko yimɓe tan potata kono jiɗɗen wiide yimɓe potata hande o weño tan oga sella janggo oya weño oya kadi ɗumina ɗum noon yo Allah suɓoɗo en tan ko moƴƴi hen ko kadi yallah junnu fedde nde ha juuta tottanam madame la présidente ko mbiɗa so yimɓe ndendi bunnay eyyi min ko namdotomi ko ɗiɗo batuji c'est la première fois ko hande fuɗɗi walla on ɓooyi wadde batuji fedde nde ene waɗi piigal walla ala pied Hadja Aji Diaw eyyi ɗa Thiam Allah jarama a jarama e assemblée générale hande waɗi laabi 3 premier o ko gallam waɗa deuxiéme o ko galle Aliou Mbodj hande noon min gaddi ɗum ɗo wonon amin jiiɗi moni fof yiya hen hoore mum min jittan ko tournude ɓaade ko yimɓe fof ndendi kadi moni fof wawa yiide hen hoore mum hande noon koɗo kayti jako ɗo min mbaɗi ɗum e piye ɗe kadi ne goodi hono no denɗi haalde joni ni pour hoyba yimɓe ɗe min mbaɗi ko lewru temedere
hitande ujunere temedidi jomum noon andi no wawi firude ɗum kadi koye keese fayi won noon huñotoɓe tan namne ujunere temedidi mbaɗa ujunnaji tati walla ujunnaji nayyi walla sappo ko joomum wawi tan wiya kañum wallita keeso ɓe doole min pote ujunere temedɗiɗi kadi balla ujunere temedɗiɗi amin jiilo kadi balle pour wattude keeso honno min jiilodi financement hamin dañi ni min woodi ɗumin pecci ɗum hakke yimɓe nogas so ɓen gartiri kadi woɗɓe keeɓa ami ha joni kadi koye ɗin marsuji min goni ko donc ko hen min tolni taw on jarama no en cuwa surtout taw ceerno hamadi tan hamadi ceerno hamadi ndeɗo fedde no wayi mawnude ni ndeɗo fedde no wayi mawnude ni e hewde fayida ko ɓiɓɓe haalpulaar en fulɓe tigi rigui kawri ɗo ɓiɓɓe inne ande en monen foof ko jontaɗo cuuɗi mumen mbaɗi heewi wiide noon so tawi yimɓe ndendi walla kiraɗe ndendi woni hen wonde almami woni almami ko ɓurde welde nde hande caggal Allah e nelaɗo muɗum ardi leydi ndi ko président de la république woni Macky Sall omo foti andude ndeɗo fedde fedde nde ne foti andudemo kanko o foti andude fedde nde par ce que fedde nde wona fedde cakan wona fedde gay gay ko yimɓe yontaɓe yimɓe moƴƴuɓe yimɓe julɓe yimɓe laaɓɓe mi mbaɗa fedde he min jimi toon ko teddugal jimi toon ko moƴƴere mi yiyani toon casiyagal mi yiyani toon bonande en tant que ko président de la république on fodde wadde ren kone ndeɗo fedde wande kono yahata o waɗi hen kadi junngo makko waɗi hen junngo makko aɗa fof tinno vraiment o waɗi hen junngo makko par ce que ko dental wiya on denti sa mahi juma ha yooɗi a faami ƴeewete ko almami ƴeewe heɗɓe caggal wona ƴeewe bilali donc so tawi en tant que président jiɗɗo renndi aduna o fof yo won gotum soit gonduɗo e makko emo wondani e makko en kaalaɗo haala politique kaale tan koye leydi he jeeɗen kanko woni lamɗo leydi ndi donc ko wayni ɓaɗo ndendini ha feewi ha moƴƴi ono poti ƴettude délégation jehon palais to makko mbiyon min gaari ko hollude mum ko ni min mbayi emin jiiɗi kadia emin jiiɗi kadia emin jiiɗi kadia emin jiiɗi kadia oɗon piiɓi ɗum walla on mbaɗi ɗum eyyi don mbayi Allah jarama a jarama aɗen kadi kala ko jiiɗa waɗi ko lawol e kala fedde ene foti no yarata pelle gonɗe ɗo e Sénégal ene mbayno leydi kadi fedde foof ina foti jogade statut mum ene foti jogade règlement intérieur mum ene foti jogade récépissé mum par ce que sa yeehiɗo hen palais a ala seedantagal ngal gaddanɗa président mi sikkani so tawi hamo jogori waddema recevoir walla goɗɗum kono sa tawi a jaggui récépissé ma e junggo ma a waɗi a namdima ya yiiye sa yiyama sa hokka namdama preuve walla namdama seedantagal aɗa jogui seedantagal ma donc minen min paadi ko dañde seedantagal amen seedantagal ngal ko manqui hen ko assemblée oɗo général so oɗo manqui hen so waɗama assemblée général waɗama acte de présence signanama wonɓe ɗo ɓe so tawi kayitaji ɗi duttima kala ko feewi hen ko onon pewni onon wonɓe ɗo ɓe ono membre o nden noon so yonti yiyoyde président walla namdade audience e président ɗum hankkandi heddoto koye gueɗe ɗeɗo ko wona ɗum ko en jii pelle kewɗe pelle whatsapp par ce que fedde pelle ɗe oto yimɓe cikku ko maire wonko lomti fedde ɗe lomti ko dingiral hanki Fouta wonno ko dingiral caggal dingiral ko jama wona aɗa andi dingiral ne fitti ha laaɓa jama mahe ɗon kono jama fittitaki dingiral waɗe ɗon donc pelle ɗe en jii woni hen ene ƴettodira e nder fedde en jii woni hen ene jeddodira e nder fedde en jii hen kadi yimɓe tan hamniɓe e nder fedde yimɓe no potani no mbiɗɗan nanni boy joni noon holko fedde nde jaaɓi e holko fedde nde sali ko fedde nde jaaɓi ko sa waɗi ɗum holko dañata hen fedde nde ko sali ko sa waɗi ɗum ko dañata hen fedde nde ene jogui toppitiɓe ɗeɗon kuule toppiti règlement intérieur ko Amadou Lo e Abou Matel Diaw ene wonde oɗo deɗo Amadou won ko fati e batte kuule eɗen kadi wonde jeddodiral par ce que jeddodiral foof e nder fedde walla e nder Renndo addata ko musiba eɗen kadi jeddodiral eɗen kadi photoje bonɗe nanne e nder fedde he nde tawno eɗen jogui diiniyankoɓe wonɓe hen haalnoɓe en ko woni diine meɗen kadi so tawi en batti wadde hen golle goɗɗe en hamno seeɗa eɗen jogui mawɓe wonɓe ɗo henna kadi mawɓe ɓe gondi koye sukaɓe ɓe gondi kadi koye rewɓe e fofoof en jiiɗa wone gueɗe panquereje gara hen ko wona ɗum ko kadi en jiiɗa yimɓeɓe nantana kaari en gummima ha woɗi keeɓi kadi nana mbadda e koye mumen
donc kala ko kewi ko fotani kewde ene waɗi mawɓe toppitiɓe ɗum hade mabɓe wadde sanctionné joomum maɓe ndewe muɗum less ɓe kalana ɗum soɓe kawre muɗum fota fewde so wonno way joomum ne wawi waɗede écarté ha yimɓe jiitotira arta e fedde he kono fedde nde yiiɗi rendinde ko yimɓeɓe foof yiiɗani yaltinde hay goto yiiɗani kadi ŋiñde hay goto yiiɗani kadi fiide hay goto walla toñde hay goto ɗum tagui enen foof pour l' instant fedde nde kam min mbiya yo Allah yaw ɓeyda kono min jani hen taw gueɗe pancréje goɗɗe eyyi jinmi ɓeydude hen tan par ce que wiyama fedde nde ko fedde whatsapp kañum yeehi ha lawi ɗo henna te wonɓe hen jiiɗa wuuro no foti guure ndenti ɗo henna eɗe wayno leydi guure ɗe kadi e kadi fedde nde wona yimɓe tan ko leñol gotol ala eɗen jeeyi leƴƴi ɗi foof nana hen leƴƴi ɗi foof nana e nder jokkere e ɗaɓe ɓamtare kadi guure ɗe foof nana hen sen jiiɗi wiide tan mbiyon ko funnague e hirnague ɗe worko foof nana e nder fedde he seɗen jiiɗi foftude par ce que en mbawa limtude ko woni hen ko foof eyyi donc noon fedde nde e whatsapp o ko gonga way kono comme lambaji ni walla bawɗi jamma ni yimɓe pottat mbaɗa bawɗi walla mbaɗa saro jiitodira e nder hen gonda hen sehilaɓe taw ala o ummi ko Ndar o ga ummi ko Dakar joni noon fedde whatsapp ko yimɓe foof ndendi e nder fedde whatsapp gonga ene waɗi pelle leƴƴi kono fedde jokkere e ndamɓe ɓamtare ko foof rendini ko leñol gotol eyyi par ce que souvent mbaɗa yewta ko way noon par ce que hande mbiyeten ko whatsapp ne bonni ko heewi mais kadi d'une part sen ƴeewi ko wayno fedde nde whatsapp ne fewni ɗum par ce que fedde nde eɗen mbawi wiide ko whatsapp woni sababu muɗum hen sahaji comme no mbiyanmi pelle meɗen a natat fedde plus de yimɓe temedere taw nana e nder fedde kono mi salmini mi juurima hay goto hen wawa dañde miijo kat mbaɗen ni beele mbaɗen développé faami pelle kewɗo nan ɗo whatsapp ko mi salmini mi juurima a finat tan nana fedde kaare de hankkadi ne fedde tan fina tan lelo e leydi kono onon kam Allah dandi on hen kadi mbaɗa ñaagono on yalla nawru ɗum yeeso par ce que kadi ko ɗum neɗɗo wawonta bandum dal yimɓe kala ɗo ndentu so nafodirani tan moƴƴani mais hande on nafodiri par ce que mi nani hay dewle kumama hen wallahi seedalla woɗi aɗa tawa ma tawa e wadde wonnam sitede kumanaɓe hen ɓe ɗum men garti ɗum eyyi ɗum fof wadde ko weltare eɗen mbiya kadi dewle ɗe yalla nawru ɗum yeeso goto e moɗon foof kadi yallo hokku ɗum juutde balɗe moƴƴuɗe battane ha nafodiron kadi ko ɓuuri kadi ko coyni ɗon hen ko ɗum ɗon kadi ne ñaaga eyyi kadi madame la présidente holko mbasatoɗa kadi bandiraɓe ma ɓeɗo eyyi ko adi foof wiyete ko ko ɗum ponnomi adorade ni aɗa andi fedde jokkere endam ne waɗi catal Mauritanie ene waɗi catal ngal Mauritanie addi catal ngal ko Sambocar Gaye catal ngal ɗo ne nana yaaha eɓe mbaɗa piye mabɓe eɓe coodi carte mabɓe ɓe mbaɗa piye mabɓe lewru foof donc on banggue ne nana yaaha mbaɗa salmina noon catal ngal Mauritanie e gardugol Sambocar Gaye e dendagal Mauritanie naɓe bisimilla moon onon fof kadi mi salmini on mi weltima kadi e garal moɗon mbaɗɗen ɗo ɗum ɗo ɗum noon kodo Keyti Diako kanko omon to e defoɓe he ko ɗum tawi o yiyaka ɗo taw mbaɗen ɗo ha yeeso mo ar inchallah eyyi kawɗa ha wadde en tottat Moussa Thiam Hammadi e o waɗa résumé e kadi kala ko yinno haalde taw emin namdakima mbaɗa ɗum développé après ça pari mbaynoroɗa bandiraɓe par ce que ko keddere ɗen e waktu natti hewde eyyi min kam mbasirtomi yimɓeɓe e fedde jokkere en ɗam e ɓamtare koɓe yoɓe jokku gonka mabɓe yoɓe jokku jaggodiral mabɓe yoɓe jokku fedde nde e noɓe gardata hen jamma e ñalawma nde tawno way kono auto ni so tawi waɗaka gasoil yahata piye mabɓe e carte mabɓe fof ene foti wonde à jour nde tawno fayide fedde ko piye fayide fedde kadi ko wonde e membre so tawi a ala carte d'identité ala ɗo mbawɗa yaade seedantagal mum ko hanki nde min garata gendarmerie ji jaggi min lawol mon fof ma adda carte mum d'identité so wona ɗum ɓe oto ɓennata ɗum noon hay fedde ko hono noon woni min jetta Allah min jetta seeranɓe galle ɓe kadi haɓe jaggi hen dowuji mabɓe goppani fedde nde dowuji mabɓe ɓeydi kadi nawde fedde nde yeeso e ballal Allah e ballal mabɓe
hamin jettaɓe hamin jetta équipe santé kala samedi ene gara ene kalane yimɓe ko ñawi walla ko jiiɗi kala ko safrata min jetta aussi rewɓe ɓe joguiɓe lowɗele ɓe groupe aji ɗi joguiɓe ko fati e batte goomu ɗanniyankoɓe joguiɓe debbo e nder galle joguiɓe invitation du jour kamɓe fof min jetta Allah min jettaɓe ko wona ɗum ko fedde jokkere enɗam e ɓamtare ko fandare muɗum e nder fedde he ene wayno leydi ene heewi kono noon ko ma ballal yimɓeɓe e ballal Allah yanta hen ɗum noon Allah jarama onon e Piindi TV on jarama sikki ala no wirini min calmina catal Mauritanie nde tawno kamɓe fof ko hen ɓe jeeya mi wawa noon rawde taw mi haalani mon cousin woni mamma won ko cerveau e nder fedde he kala ko fedde nde namdi guil subaka ha hira hamo waɗa hen wa jogui haqqilantagal makko hamo jogui doole makko hamo waɗa hen poste makko hamo wadda hen yaadu makko e donc on min jetta Allah min jettamo aussi e nder majjum min jejjitanimo hay saaha goto e Allah jarama no on jarama so diwi fiyoɓe ni e nder fedde ɓe est ce que oɗon jogui tan arɓe tan yarlitiɓe tan ene balla fedde nde par ce que hande dañal woni koye meɗen so wiyama dañal tan koye pulago woni so wiyama yontede koye men woni mais noon ko jontoɗen ko foof mbaɗa manque yiide han pour pelle baade ni bandiraɓe meɗen ɓe gara nangga hen eyyi to on banggue eɗen jogui arɓe taw waɗɓe présenté arɓe gari mbi kañum en jiiɗi fedde nde en jibiɗi ɗum siba Allah kadi ene mbawi jiiɗi wallude fedde nde eyyi minen noon hamin jiiɗi wallede kono e dow fannu tawa hamin jogui seedantage amen so tawi min dañi seedantagal amen kala damal gongal hamin mbawi fuggude ɗum min ƴeewa dañde balle pour min mbawa wallude kadi fodɓe wallede ɓe walloɓe gaddi kalis o walla gaddani taw yoɓe ndeno camode min cuwata o yiide nde tawno so tawi a fodanama hunde an gonɗa tan koye ho goɗɗo o ko taw an koye ɗaminare nde heta noon ha joni koye ɗaminare nde tawno des fois ne moƴƴa des fois ene waylo eyyi minenne komin ɗaminniɓe jikke bonata eyyi de kon mbaynoroɗa bandiraɓe tottana kam madame le présidente kañum ne haala konngol mum cakkitigol waynoro ɗum noon Allah jarama on jarama nde tawno garɗon ko yidde ɓamtude fedde nde garɗon ko yidde fedde nde ande partout ko ɗum addi on kadi ko ɗum kadi gadduɗon ko ballal moɗon fewde e fedde nde fewde e amen minen wonɓe ɗo ɓe foof gasata noon min jarno fedde jokkere enɗam e ɓamtare nde tawno ko kamɓe caabi ɗum min jarno la présidente nde tawno kala ko ma e raddo ko jawgal rondi min jarnima onon foof min jarnima Piindi TV min mbiya tan kala ko feewi hen ummi koto Allah kala ko bonni hen ko min kalɗo o tigi Allah jarama on jarama eyyi madame la présidente reeno camode o raddo avolaŋaji aɗa tottamude camɓe ne jiiɗi kalis eyyi so ɗum ɓenni mbaɗanamin résumé tan après mbaynoroɗa bandiraɓe eyyi wiide on tan Allah jarama on jarama mbaɗa jarno kadi ɗaha cam no fewi no mbimo yettani sababu yettata Allah sababu men makko ko keydi jaako kono sababu jonde men ɗo hannde ko kanko ɗaha cam gati nde kalanmomi assemblée général o kanko hokkimi oɗo hakkille waɗi hen kadi participation makko ha yoni Anne Binta nde noddumami nde gandinɗa kam ɗaha ko kawma kala ko wi ko ɗum mbiɗa eyyi mbemnon ɗum ko ha weeɓi ɗum noon yo Allah yoɓon moƴƴere eyyi mbaɗa yetta kadi Allah mbaɗa yetta jooɗiɓe ɗo ɓe foof mbaɗa jarnoɓe mbaɗa yetta Allah mbaɗa yetta jokkere enɗam foof kono wawa wasde haalde noon yuma galle o Nene Mayram Touré baba galle o baba men Ibrahima Mboup eɓe ganduɗa so galle o hande hulama hersama ko kamɓe daari hen tigui woni mawɓe galle ɓe hono kaw Amadou Lo e mawɗo Oumar Ndiaye e kalɗo galle o yewde kadi yantude heddiɓe hono Samba Mbodj to Jomonde somi haali ɓeɗon tan noon mi haali jokkere enɗam foof ɗum noon on kamɓe fof Allah jarama ɓe jarama oɗon jallo noon oɗon jaafo mi wona bawɗo haala no fewi ko fewani hen foof kadi gandon ko noon tan Allah jarama on jarama weltima no fewi vraiment beltanimama kawɗa ha eyyi bandiraɓe ɗum ɗo ko jangde ɗum ɗo ko kirtuɗo dammolo o kanko waɗi wadde nguru he wuddere jinmi haalde ɗum ɗo ko jangde ni ne softina min ne softina min tawa ko yiiɗi rendude min gadda mesalal garaji min ndendina min gañi ko ceertigo yonti yo fulɓe ndentu tamodira jiɗodira sibu Allah goppen ngel
goppere ngal surtout mbiyen o nde wonno jomiraɗo joom baɗe bawɗo o wi kala ko tag jabuɗa ceerno mamadou o wi kala ko tagno o ɓuuri yide ko innama de bani adama wona o wiyani ban malikaji o wiyani ban jinneji o wiyani bañum goɗɗum o wi ko ban adama o ɓuuri yidde wadde bani adama yo yid bani adama hono mum kono so tawi en gaari lekki wonko woni doni moƴƴi ana wawa ngambude eje mi mbaɗa way ngam acci mi ngabba ɓadda kono noon mi yaada ham wiya mbaɗa mema bippa kam mi arda huno yiƴam fof jaaha goɗɗo aɗa ƴettana mbaɗa bonɗum men pourquoi en poti ɓudde ɗo ɗum ko goho gueɗel ɗimmel ngel mbaɗa jogui mawo capanɗe jeegom fedde kono nde ɗo min hoorem ɗa ha cam mbaɗa jogui fedde nde cusmi ɓooyi mawo duuɓi nayi joni kono nde ɗo fedde ala pulɗum ɗum sababude holɗum mi yiiɗo neɗɗankagal mi yiiɗo diine mi yiiɗo laaɓal mi yiiɗo moƴƴere Allah mi yiiɗo teddugal mi yiiɗo yimɓe yiɗɓe koye mumen yimɓe heddiɓe ñembe ɗum ɓuuri bonde ko ñembude ko moƴƴani ko ñembude ko moƴƴi kadi moƴƴi wona ko heddi ko sen denti en goyi haɓɓere wotere kala ko pelmiɗen yanat kono sen ceerti no kuuɗi bale ni gotel fof heele banggue mum kono sen dendi no bale ni kala ko pittuɗen laaɓat kadi mi haalana bandiraɓe oɗo saaha e ngoɗo weeyo goppere wiide kala ko sa sakkima e naggue ma ƴaaki ha ɓiiri kala ko ɓawli hen ficcu mbeɗoɗa ken fulɓe ɗe piito becce mais kollen pulagu ngu taw wona haare taw wona duko taw wona jeddi taw ko dantawol bangal dani mbaɗa ñaago jomiraɗo joom mbaɗe bawɗo noon yo Allah ɓamtu ndeɗo fedde ɓamta pelle kala ɗo fedde wawi wonde lesmani he nannodiral ngal e pamodiral yo Allah ɓeydu ɗum mbaɗa uddira tan mbaɗa heewi wiide huno ko wona furna kono ne boya ɗemgal wona koyngal koynata to yidde moƴƴo so waɗanima sammude mere janggo jam ko tan coota ko jappeje debbo so waɗi waade waɗi moussa sa wona debbo jinno wayno min sukaɓe allahumma salli ala sayyidina mahamadou sallim e kay kawɗa ha cam ko weltade somi huccitema mbaɗa welto somi huccitema kadi mbaɗa jogo expérience no kaldumi e yimɓeɓe Seydi Thiam mboɗo wiya yallah junnu balɗe ma mujjina battane maɓe woto mi yaata ala e madame la présidente min beltanimama no fewi adi foof kadi ko jaleɗe belɗe ɗe accueillir joɗɗo kadi debbo sa yaaji tan kala ko jiɗɗa e aduna heɓat saabu ko debbo woni galle so galle feewi tan andu ko debbo moƴƴo jooɗi toon so galle bonine andu ko debbo bonɗo woni ɗon kono enen rewɓe en ngala droit bonde joguiɗen droit comme ni ƴeewen kala kene ɓamta en ɓamten koye meɗen min kala noddude me jokkere endam mi arat sa darima a wi tan jiɗɗa ko wonde mi wallate wonde par ce que min ko jinmi ko wonde hay goto wawa haydara mais enen foof sen dendi tan wodat ko gonɗen e Seydi Thiam annene yallah weɓnene ko dondiɗa ko ha weeɓa Allah walluma kadi fedde nde yaara yeeso par ce que ko ɗum tan joguiɗen ɗo en ndenten en goppat haala ka mbaɗen kono eɗen keewi haala ndenten fiyeteɗen becce mbaɗen ni mais aɗa wawi joɗade to joɗoɗa ko aɗa waɗa to ko mbaɗata ko taw nana yaara yeeso fedde nde ɗo de min kam franchement parler tahi kam yidde pelle kewɗe hande te kadi eyyi yoɓe nannam hen nanne kam e fedde he mi wona membre kadi mi ara mi naata hen vraiment ko weltare tan kadi bandiraɓe en calmini hono directeur meɗen ka Abou Diop en calmini hono ɓuuƴi meɗen longel ɓumguel meɗen ana Ba Hammad en calmini hono Tata Leyla en calmini kadi Renndo ngo foof wa diaspora min calmini on min juurimon mbaɗan nana ñande fof mbiɗon on jewni min e kawɗa ha émission garaw so Allah jaaɓi paɗe so lappi tan mi lappa émission men gonka debbo e Renndo men KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma